Assalamu alaikum. Ara mi hiwri ke on fopla landis ko jawontre parti mon kala ko wontirdon surtout dans les différents paysages de l'Union européenne. Donc haray non ko déclaration molanado ari do andintingol on ko hewti ko tawata en fop meden si en jodi ke si be wawi hebude dum non haray hande kati ala ko afiren ala hande kadi ko dartoroden ha mamadi o ronka annonce de candidature makko do e référent do e dumanna do e di lebbi wondi arde do hewtude. Donc immode moƴƴa non en yii do bata ko ko tawata ko force vivant Belgique wadi hito membre de force vivante en Belgique on be wadi déclaration be haali haalama fimudo awa joni ko fewndiden do Mamadi Doumbouya e clam makko bandi on ibe felliti tun kambe be lanni hubindade Guinée on ko der pays joni ko enen wombe ben ka extérieur be woni arande joni fi tun no be wawira manipulugol en ha ko be fala kon wada mi torike onon sakitane live mede on moƴƴa sakitane live mede on kono do ko matum mi ara mi avertisa do jama o mi ara mi andina be ko fewndi ko idon andi mi suudo to ha ko non si mi ari haray ko mi arde mum ko har ko selli ko mi andi kadi fi mudum mon on wolande do en ala jutinde yewtere ko fi honno mi ari mi wadi mi affiche di déclaration ji do e tawta kadi ko propagande Mamadi Doumbouya on mi innayi se kambe clam bandi CNRD on itti sukabe taw be fuddori ittugol sukabe lagine hara ko tawata non bennon ko lagine be iwri be yobani be billet d'avion ji be wadani be alako be wadanali be itti ton be ari France nini hibe jodi France ko tawata ko samedi wondo ardo woni réunion mabbe ko tawata hibe arde ko l'Union Parlement européen be holla don jama lagine on fo no wontide mabbe diaspora on kadi woni pusudo be fiyo woni candidat parce que o gollila si dun non fe aren kadi halen kadi ko tawata fi mudum Côte d'Ivoire hay sukabe ivoirien be wombe France e wombe Mali Bamako harako France be woni Malien be Burkina fo mudum be jetti sukabe be jonni be buudi goto kala 100 e ma $200 be wadi be fop mabbe be haldi yo be aru be daro be hinna ko be Guinée be watto cionci Guinée be ara be holla ko be Guinée ko kambe on obligé de Mamadi Doumbouya président candidat. Donc immode moƴƴa immoden sen immaki o gente militaire be lanni irrepeda be sikkido non en bijibe non mi wolana on kadi mi filito buudi lanni ka kes en bijibe do non ha hande kadi be hewti ko fongo lutti sen dunya be tum be untoyo kono jama on no wattan ala wattande hila ko mi fala yo jama on fop modon aro Belgique samedi do arde avec les tenues rouges hersina be fop mabbe goto hersina be fop mabbe goto ko le photoji mabbe din aron arto mabbe andino Union Européenne parce que ko dum be ari hollugo Union Européenne wo kambe ko diaspora on tigiri woni obligé de be ko ma wona candidat kanko Mamadi kanko Hamana kanko Firawna feno o be haali dum be haalte ke fi mudu donc mi ala juutinde yewtere kono yo jama la gene watta hila mo hedene tobbere si fe idon en fop meden en andi ko tawata en hiide 4 je sorti dizinge wonade yaltinede jonne fédération ji IFDZ din kala yaltin kala fédération wona fédération kankan be jonnimo 4 be jonnimo auto a sorti dizinwal o yalti wadi déclaration mako be fédération sigiri be yalti be jonnimo dumanna fédération cruisa be yalti be jonnimo otowal be nimo no hande kati mo wawi tawtore be négociation piji gon tom ko tawata en fop meden en andi ko dum tu welata be parti politique dari on ni hande o IFDZ dari hande fi wale tago lagane donc immode soutien Alaji Sellu ko o sa do non duwaden immade soutien Alaji Sellu si dum fe yo jama on andu moƴƴa aren Belgique samedi le 31 mai wondo do soutien force vivant en fop meden ene mabbe yalten aren only e wona do appliquer hore o déclaration do aren en fop meden holle Union Européenne ko fenande be jokki holle Union Européenne ko be warobe parce que hibe andi déjà hibe andi be ko warobe joni hibe jabude organisation jigon to wada ka leede mabbe ko tawata ko gente militaire on wadda ni o saydo Mamadi Doumbouya no fala wada tout possible fino woni la candidat si tawi marsi o wona candidat si tawi marsale ko mo beyni do lansana ko yate ko be arata be présenta parce que don andi kanko bonnano sari an kadebi donc on non be fala impose de fitu kanko Mamadi yo yaho ha on say 5 ans siti moy yo gasa si tawi woni fotta ka fi mudum be wada constitution mi wada to benna ko 4 ans ma donc ko 3 ans pouvoir on fiyo Mamadi arto henya o jetita transition o hande kadi o yaadara e mudum parce que do ande constitution sini 7 ans
koɗo so ɓe ini 6 ans koɗo so ɓe ini 4 ans so ɓe ini 5 ans ko on mandat ɗon si votama fi muɗum laami ɗo ko ɗum waɗata donc yo jama on eɓɓinano nden feere ɗo moƴƴa non sina ɗum haray no satte fi ha feƴƴiti kerol donc immoɗen wattane hila ka leydi meɗen piiji ɗin lanni ɗuɗude contribution pays on fof lannama disparaitede kala mo yiiɗa o donc ɗo noon ko force vive on fof nodditi ɗo hunde yo diaspora on fof wata goto leytu yo are yoɓe aruɓe tawa en noon wata en yawde tawa ɓe ko yoɓe aruɓe tawa en noon so ɓe ari ɓe tawi en noon en himilia ɓe fof maɓɓe goto goto en filmaɓe kadi adna Allah on fof kadi hiya ɓiɓɓe maɓɓe ɓen fof kadi aroya kadi higolɓe donc ko ɗum waɗete kala noon yaltuɗo ɗo noon inni ɗo hannde kadi wata goɗɗo yata ara ɗum ɗon ko haaju mon minen ko min wawi min jonna information min innaɓe ɓe wadde propagande wata en jaɓu jama lagine ɓe ɓittinayi ka nder pays toon ɓe ara ɓe ɓittinayi ka yaasiga ɗum wawata ça c'est impossible ɓe ɓuttinanta en ka leydi toon ɓe ɓuttinanta en ka yaasi ko jananiri ɗum ko fenade maɓɓe noon wawata marside donc yo jama on lagine fop immoɗen en fop meɗen dartoɗen daroɗen andinen ɓe andine ine européen anni anna Allah on fo ɓe ko yimɓe ɓe nunɗa ko yimɓe fenayɓe ko yimɓe ɓe gollitirta saria donc ɓe nangiɗi nder ɓe ɓen fof maɓɓe ɓe luttini fi ɓen no hannde en ala nande ay fi ɓen no wolere janngo non andi ko Aliou Ba wona addede kadi ko cour d'appel en fof meɗen en andi ɗum ɗon ha hannde ɓe accitali on non donc immoɗen wakkiloɗen fi no andiren ko fewndi kon ka leydi meɗen donc ɗo noon ko membre d'antenne Belgique on waɗi o déclaration ɗo donc union européen on kamɓe ɓe andi donc si tawi jama o jooɗike ɓe yaha ɓe waɗa ko ɓe faala kon jam wala ñalla donc haray noon fédération ji ɗin fop woni modèle woni RPG woni IFDG fop muɗum no duwa arugol e nde liyere ɗo ɓe immo ɓe waɗa ko hani kon kamɓe kadi hara goto découragé aki won andirɗo noon fédéral ɓe men ɓen Belgique ɗo andi ko hakkiliɓe donc ɓe dartoto kadi en tant que ɓe wawani hoore maɓɓe kellal maɓɓe ga kamɓe kadi ɓe wakkiloto donc diaspora on yo aru andina ɓe kamɓe ɗi ɓe tawaka e soutenugol ɓe